batterie majunooɓe Trois familles, mille problèmes. Serie, c'est la Réalisé. Trois familles, mille problèmes. Boni kotigal, boni ndam. Won combino dami, won combino dami, hey, won combino dami. Mbida, mi nawlirtake, oh, mi seretake. Tampere jili ari, oh, oh, tampere jili hoyni kam. Fasirabe nanjala, oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Abdurrahman. Abdurrahman. Serie. Ça va bien. Ça va bien. Ça va, alhamdulillah. Bon. Adani moom. Non, daal. Kon ka Abdurrahman. Tekki ne maam de. Voilà. Junjum fotte jongo man adan ma plat ñamde. Ni ngoni tay gallo ñamta yarta. Wona ko fo jurmuda min minen natoɓe wañɓe min tan pour addande. Hamna ñam. Serie wona haydara ko reedu tan heewi. Kadi hunde ko haydara jabata yewtude. Ɗum tan. Abdurrahman. Woto jab problème o wawma. Te min sino ko sagam. A jabata debbo en bonnaɗon ma. Oɗo problème ko an ɗum forte. Mon wurɓe ɗo ko ɓurɗum musti. Nen muñi en jaɓi Allah. Donc jimi ko gatta ka Abdurrahman mo gonnoɗa o. Sa yiɗi ko weli kam kay. O hande noon jimi ko kalna kam ko jiɗɗa ñamti mi defalma. Min kala ko mbaɗɗa. Abdurrahman hanno tan ko jiɗɗa. Joni mi andi no mbaɗata. Mi yahat joni mi namdo nen je ko jiɗɗa. Sofia noddirmami ko jam ɓolo noddirmami kadi ko jogade ma ɗamaw mawɗo Sofia wallam saabi Allah jewtidanami e mawnam o Abdourahmane hakkille o ko jaaɗo a yi kay no woniri ne galle o ɗe balɗe ko ceertuɗo hakkille mum ha laaɓi tos jinmi noon ko pontodira e mum an aɗa andi hoɗo iwrata ha pontodira e mum so oto ari o wawa kam jolnude hoore muɗum nawen ɗum dalal hôpital dalal kel ala annen ko Boucar woto wi noon. aha kay Ka Boucar woto wi noon. Ka Abdurrahman haydara wondani. O ko choc tan wondi. C'est normal aussi o wonay choc. O wonno ko kaso o arti o tawande joom suudu mo ɓuuri yidde. Oɗo instant enen tan mbawi famdemo jewtidene mo gartiren hakkille mo. Sofia ayi soko omo kalɗa on sok ko hemo sokkiti hakkille Abdourahmane o mo weddi ladde ayni hen ko beelu Abdourahmane arti ɗo kono hakkille Abdourahmane artane galle hede an wadde yani Abdourahmane ɗe golle ɗe golliɗo hanki takkusan mboni wuubo yimɓe kelle mboni diwo ina doƴƴo mboni wuubo ga ina rofu payani ɗum neɗɗo gonɗuɗo hakkille mo watta ɗum Abdourahmane kangal ɓiɗɗe haram
wallahi hakkille komo jahat te noon ɗe dooleje ɗi woni ɗe dooleje ɗi jimi en gewroɗo e hakkude woro he o hay goto wawa ɗum ɗo tongu jolno ɗomi oto on a fontodirate mum si oto ari taw eɗen mbawi funtu ɗum ha jolo nawen ɗum hôpital dalal kel hakkille o artire si wonani ɗum fuu so woro godde walla wara ɗon ha maaye ɓuuɓ wallahi min kam sinno sagama mijortako noon woto mijor noon kaw Boukary woto mijor noon ka Abdourahmane no mbimami ni tan enen jiwdata mo gartiren hakkille mo an kangaɗo yewtettaki an o kangaɗo coɗ o hakkille o yeehi ɓooyi o kangaɗo coɗ kangaɗo dedere saabu kaali ɓaleji kurmanga Boukary min mbiyata komi kangal Boukary min mbiyata komi kangal Boukary joni mam andu mbeɗa an woni kagaɗo walla min woni kagaɗo Boukary ƴeew fata une seconde mi ala regluma min kay faddama ɗo sokodi wona Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Ahmad min fayti Abdourahmane de Ahmad Abdourahmane hangam kaaɗi ɓaleji de billahi ɗi kaaɗiɗi Abdourahmane hanga kam wona kaaɗi pullo la ilaha illallah min noddu joni Sofia mi les mbaare he mbeɗa yeewa tan ɗum tan ndeke boni dow wallahi de wullimi nde toon wayi tan ko woobeere jogo haɗa tori rokkam nami ragna ɓeɗe maɗa okkam seetan rogɓe maɗa Abdourahmane an horma tofte ɓe an a wayan ɓe no mbayni ɓe ko hanga ɓoppiɗumen e sago mumen ƴewakam henan nen jongo ɓe mbakam fo ko payon ko happara ɓe duttoɓe gaɗanɓe komi kangaɗo aɓen nore mbaɗa komi kangaɗo yomnayi ɗo yomnayi gam an kayre nde hanga kamɓe ko kamɓe kanga an hoto wonni ande hesso min ƴewakam hen sibi Allah jongom rokkam minute mi ragna ɓe maɗa okkam seetan jongom min tan ñaguima sibi Allah e nelaɗo mum hoto wonni anden Abdourahmane jongom ɓe hay goto wawa han hat mi ñamaɓe jongom ala sibi Allah nden hoto wonni anden ittini anden her ƴewami hen ittinini wonno ɗum no hersinide jongoma minde comme nani ka Abdourahmane jaɓa ñamde guila arti ha joni e ɗum ɗo fewani wallahi Sofia ay min omo jiiɗa komi kalɗo ha tampumi mi haalde suñu mi haalde weeɗe ka Abdourahmane kanko mo tiiɗo hoore aɗa andi neɗɗo kadi a wawi wiide a sellani a waddata hen ñamde te neɗɗo so ñamani wawata darade komi kalɗo de an noon ka seedi makko jinmi ko jooɗɗa kalda e makko ƴewnama ko yiiɗi pewjanama o ñaama aɗa andi ɗum kam ne muusi de min kay ala probléme somi paari ɗo joni momi yahami yewtude mo ko yiiɗi fof o defane o ñaama par ce que ɗum ɗo wona solution so tawi woni o anni réglude probléme aji mo jara neɗɗo basa o ñamde ñamde ko neɗɗo kam so ñamani wawata darade de mi haalnanimo noon haalde il faut o ñaama Sofia, non leydi mbaɗɗa Serie, ça va bien mbaɗɗa e tampere a selli jam tan aɗa ani jeew mi yahata jeew mi namno ɗum par ce que Abdourahmane ko dañ probléme hoore te noon min kam mi andadano Abdourahmane mais tawi kaƴƴi koɗi kiisi walla koɗi ɓuuɗi mbawen andu ko mawɗum wallahi mbiɗa animo no feewi machallah alhamdulillah Sofia Sofia hande sehil ma laayuma de sona Abdourahmane mi nani omo duggo musno haw yiɗi tellade jongo mo nangimo kaw Boukary nani kam bowato en haala ka Abdourahmane hakkille mum ko yi eyyi mi war feere o nawe dalal jamma ni woni ka Abdourahmane wullemo ko wi hanga ko ɗum noon de mi sikki tan ko ɗum faral wonde kay ko ɗum laayuma ko ɗo joni ko enen tan poti famdemo ɓe potani wiidemo ko kanka ko choc o tan waɗi moni Sofia te Abdourahmane wayri ñamde ɗe balɗe fof o jaɓani ñamde jongoma joni wi kam falade mo rottanmo no yarunoni noon artiri il faut ƴeewen hen solution par ce que wawa wonde ɗo guilo arto ñamano yarani
faada ko jogi ɗo urgence joni tan kam jiɗi lijjitoyde marque essence yan essence a fatta hakka soɗa ñaha ɗum o haɗa faama rek ay matiére business hoto ganduɗa sa torimi ɗon hay ñamɗo talta ko jiɗɗa e bottare defe hannde ɗum min kala ko defɗon ne fewimi ga mbaɗɗon fof no fewimi eyi arga mi haalanma noon wima koɗo ko ñalam walla balɗe ɗiɗi wonata koɗo minon mi natti wonde ɗo koɗo hannde noon komin naatare wañe kalan ko jiɗɗon mi defano moɗon esam aɗa guinmi jooɗɗa gona en l'aise goppa mina yaha marché defanma ko jiɗɗa ɗum a haali koko kono guila garmi ko ñamde tan e lelde kadi min waali koye ɓerde he mbaɗmi ɗum goppe yam tan hannde mi saggina waɗe noon mbiɗade ala ko mbawmi hen joni Amina ma ɓeyɗen men dépassé 25 mi nani eyi salamu moƴƴi wadde ñalade nani merci bisimilla ma noon galle ma eyi merci beaucoup Amina machallah so jagguɗa ɗo koto oppude kadi aɗa ko ɓuuri hen welde gorko so yeehi ha yiɗima amalama kadi ko an woni cuhule jagguɗo on machallah curki jam an est ce que a yeehi salminoyde Abdourahmane toon to woni min mi yaha mi iwoyamo mi anda hol bone mo naati ɓe nanam hen ɓe ɓilani mi ala ɗum Amina ay ko mbaɗaɗo no puppe ni jimi ko cukkonoɗa ham Amina comment ça te fait-il joom galle ma daño probléme mi haalani nahra kason onon rewɓe makko onon poti daranademo jahon jurnoy ɗon ƴewn ko woni dow muɗum daroɗa ɗo Amina ara ñanto ara waɗa makkiyo ara waɗa ko ni mbami ɗum te ko kanko waɗi sababu ha garɗa ɗo e galle he mbiya kama yahani Amina an est ce que ça va tu t'entends parler en tout cas ça va très bien non ça ne va pas de Sidi ne va pas à l'école te mboɗo andi kam mo yahani salminoydemo on kam nawantama battari ƴewantamo tawa lorima ƴewantama sa ñaami Amina an a wona neɗɗo de an a wona neɗɗo a wona baɗum neɗɗo Amina ko an jaasi ko an jeeɗi Amina joni tu as changé complètement min ni mi umminoma law jaami jeere codanmimo tew pour defandemo ko ñaami fan mi yaltin ƴeewa ko mbaɗandamo hen jimmi ƴeewa ko mbaɗanɗamo hen o wawi ñamde ne jew nam kala debbo e aduna ko an ɓuuri aɗa joɗiriɗo teddungal ma e hakkille ma somi namdunoma hannde holngal dewgal ɓuuri kam yodde mi aduna jafoɗa e konngol ngol de kono mi wiyangal ma ngal sabu ka dimmo ka moƴƴo ka balluɗo joom galle ma kala debbo ene foti waddema darogal en timto e ma Sofia ɗum wona haydara debbo ala sona suudu mum e joom galle mum min ko ɗum gandum sabu ko ɗum jangguinami wona haydara sa waɗi ɗum mbaɗa ko potɗa waɗ kono aɗa andi ko mbiyatmami sa yeehi haaldir sees kaaldira jam a yi ndiɗo kangal ni Allah fecci men koni doole ɓole te ko doole malayika joguini hen ina wawma ɗo wuubade hella tan leɓreɗa 24 heures sur 24 hal seesi
mima an gonɗa ko abdourahmane e galle est ce que tinani abdourahmane ko wayi kaaƴen walla ñabba hoore par ce que abdourahmane ne wayni yimɓe hulɓinide te an kam haɗa haɗa andi yimɓe han ala tinɗayimo ala est ce que aɗa andi abdourahmane ha ngam billahi o ha ngam bokare an ko woni jongom no ummoriɗa ni jaltirɗa ni galle o jooɗi mbaɗa kono laawel jongom ala sabu jewmi addu ma jewtiden noon bokari ko tagi mi lawata somi yi ko pon mi lawat an ya jooɗo joom suudma jooɗo ala fof ko wiyanimi haala bon kay aduna fof o fawi kam omo haalini kam ɗum mbiya mi lawata ko tagi ɗum jongom artir hakkille ma aɗa andi sika yi tawɗa kam mene e fanimata min jooɗi joni ɗon oɗon jaaba nder gueɗon rew sika yimi naatani hen wallahi ko wirnu guitel tagi kono wona yawdema wona hutadema wona wasdema mawnin ko wirnu guitel tan aɗan ko jinmi haalandema wirnu guitel yo e soyno guitel min ɗum wayno kono simme wayi sayfu ni eyyi déjà min ɗo say mi ari ɗo e galle he amina taganimi arde ɗo de ko sababu ma tagi hem arde ɗo wallahi gillame ma ɗum noon a wonta ɗo debbo ma ne jooɗane haalem ko wela ara ndaara taw ala ko mbiɗa hen ɗum noon mi jaɓantama ɗum de te aɗan ko jinmi haalandema onon woni worɓe mo ganduɗa resoɓe rewɓe ɗiɗo taw fondani min noon mi yi foof mi andi foof te min haɗa andi ɓuurimi hen fof hul min andi abdourahmane ko joom doole goo o warto ɗiɗi o wara ɗo neɗɗo min kam noon hakkillam woni joni ko wallu jofni to mi walde yanna e par ce que o galle kam siira en haydara de est ce que aɗa andi abdourahmane ha ngam amadou abdourahmane ha nga haydara heɓani an aɗani ɗe caɗele ɗo yaltiɗe ko ɗe mbaɗi moni a ummima kaso a arti a tawi ɗo joom suudu ma yeehi lawol mum ko ɗe caɗele tan woni mbiɗa o ha nga haydara heɓani ani kallan man gallo siran joni de min noon ɗum tawata hamin ɗo aɗan ko jinmi haalandema min ñaguima sibbi allah e nelaɗo muɗum jahami ya goppa kam tout tranquille allah suur mouhamadou diaye to jonggom artir hakkille ma jonggom ayi an no ndeke ko kalnatmami ko ɗi duuɓi foof ɗum suwa de hakkille ma he jonggom an kay min kam aɗa andima hande hat aɗa andi komi responsable komi kellifaɗo te komi juulɗo aɗa andi somi resi rewɓe ɗiɗo mi fondat ɗumen ha foto net te an sa resama hande tawtuɗa fatimata aɗa yanna sa ɓurani ɗum gueɗal o ɓorotama gueɗal an yaltin ɗum hakkille ma joni mi totti fatimata foof yo ɓuuram foof yo andu foof yo wat foof min haajam ala hen aɗan ko jinmi haalandema min e ma mi ƴeewi hami ƴewtidi bokkore e jongo ma c'est impossible wawa jongoma mbara liggaka haydara jongoma mbara wona ka dapraɗo haydara mi wonda aɗa ko jinmi haalandema a jeew yatan mi yaha ala jongom la ilaha illallah ngal ɗum jongoma dabarama dabare bonɗe woyi heegi jongoma yo ode ko dabare bonɗe la ilaha illallah wallahi gañama weltima jongoma dabarama ay koyɗe ma gila moddinanima mbeɗen nder sa pari nodda caméra mi ƴetta bagasuji nani jongo an jinmi hande noon jewdiden ko jongo on mbari kam an e Boukary nan to heddi no way an haɗa ga heedaɗo ɓe Boukary ni te onon kon yiɗnirde han jinma faminde kala sestomi jiɗɗa Boukary waɗi ɗo e nder galle he faam noon Boukary jiɗɗon Boukary ko an woni e nder fittane mum he joni noon sa yiiɗo hon waɗa gasereji walla hon waɗa won gueɗe ɗum ko ha hakkude mon tiiɗa kadi il faut suuɗo par ce que ko desɗo noon an a immima ha ari a tawi Boukary nder dewgal muɗum homo risi il faut suuɗo wonno yaniri ha hakkude mon timma mais on ciwa ya jama dewgal siwa hume mbiya joni yo Boukary fonduma debbo resi wawa wonde kono kam paama o warani ɗum andem o wari ɗum ko yiddem o wari ɗum ko yo hakkude mon wawa hanta wawa won te ɓoyta wona an keppata Amadou
ko addi fo aran mo jinmi haala ndem min ko ɓernam tooñi min a yi no mbami min ala fo mo rewani em mbimi leli min ala mo jinmi adunam sona bukkari donc bukkari so neɗɗo yiɗi ɗum andu yidde ɗum ɗum ko ni mbami hande machallah ko beltiɗo e hooram Abdourahmane hande omo ndaari min ndaari weltima ɗum hande omo ndaarami tan omo jala noon mi wujjami gidi tan oy machallah Abdourahmane ɗe guitoɗo ƴewatno kam hande o foti weltade noon hay min mi weltima hay min e hooram komi beltiɗo eyey ñantimi ha yooɗi nawonmomi hirande bokari yiyani ɗum mi haala noon mboɗo wona e galle hen joom suudu makko ne woni ɗo ne waɗami gaaruwale ko wela wiidemi fof ne wiyami te omo fawi hen yittere o haalata hen ɗum cikkuɗa ne yooɗe ɓerde joom suudu mum jooɗimo no ɓarnoma walla no malluma ɗum ɗon bukari wawi hen joni yo jinggamma dow suudu mum ɗum wawa won mbiɗa bukari ala wawi hen nde sa joom suudu ma gadda ɗum e galle mbiya ala ko mbawanɗaɗi ɗum han kanko wadde wona responsable aɗani jimmi sa yiiɗi bukari jiɗta ɗum koye jikkuma a faami te an a wawa accu bukari a hakkunam Allah wawa accu bukari te mbeɗa fellide bukari ne wawama accu ɗum noon wote mbare yimɓe artir hakkille ma a faami ganda bukari ko an yiiɗi wota ñengti colel ma yo a jag goppa colel diwa anne jonggom anne capacité ma jelli wonde ɗo aɗa malladira walla an ko Allah rokkuma ɓandu ma yondaɗo yonta faami walla mballa bukari mi ñamnani woynani rangsin hanga a hangɗeni ɓi janana bukari kanko foti wallude hoore makko min déjà effort fof mi waɗi a faami yiddam fof mi tottiri ha gasi ha laaɓi ceer te an so ɗum ɓenni Amadou an ko an foti wallude me bukari waɗi mbina e wallani hono ñam fo min haalata haydara ala ko mbaɗɗa hen an ƴewran hakkude ma e fasa ala fof komi waɗani façon darde fof mi darima hen an kay an foti wallude wonna toytugo wi kadi cohluɗon ñaam 5 millions ama faami kaalen haala bukari jalta ko won haala a faami faami hanan miki jinmi pijja e bukari jalda e bukari kono gandon no mbaɗɗira ɗon ganda bukari ko desɗo ganda bukari kadi joom suudu maɗa andi ko mettuɗo paaman yarnirte intellectuel ama jelli ɗon hakkille ma jelli ɗon Trois familles, mille problèmes. Findini dani nobe, atri madinobe. Trois familles, mille problèmes. Sirni c'est la yadibe. Famille, mille problèmes. Boni kodigal boni ndam. Won kombino dami. Abdourahmane yan hirani mani ɓuura yawde mbaɗa ko defmi ko welani noon mbami hen tampude hande noon ar jooɗo ay sunduno wayyaji ala fu nomi tampirani suuɗo pour beltoɗa ar jooɗo jeew min wawa kam soot min komi dimo ko tew jorotani wadde an hejjid komi pullo min te haɗani suudu mbiyata yaajani haɗa taki mina suude ay jeenam si artani ɗo jangga an ka daltawo galle o jinmami andin noon ayin jiɗiɗa yo bukari yanir en waɗi est ce que gorko desɗo wonde debbo mo nder galle joni so waɗi noon est ce que kañum galle mo fusta est ce que aɗa yiɗani bukari yo hooy waɗi noon sa yiɗi bukari yidda ɗum e ko tawɗuɗa ɗum ko jara sees ƴoƴa ha hakkude moɗon wona kono sa yaniri ni kay bukari firto bukari wona añdem de mais añi bonarede ande ko an wowi wallude bukari noon gorko noon sa yiɗi ɗum a wallata ɗum de kanko foti irmade an ɓe yan min no mbami tampude relation he effort fof de komin waɗi ɗum ɗo jiɗa bukari lele kiiruji mo tampinimbo way
Anan buran buka rumah tam. Min kam minyam bukri minyam jinni ya. Mbadon ni. Jojon dir galle. Ha? Fami kalmi ko. Min ko ɗum ɓuri ni kam sa min andala pofita mi sowna bukkari min ko bukkari tan jinmi aduna bukkari rek bukkari kamo jinmi de anani kalmango Abdourahmane dara an Abdourahmane ko woni an Abdourahmane mata yurmaki kam min Abdourahmane min no mbami yiddama ni no mbami horsindema ni Abdourahmane tampini kam o hoyni kam e dow fasiraɓam Abdourahmane ala fof komi muñananimo mi fawama ɗo kangal mi fawama ɗalde ala fof komi dañani e galle ma o anjiɗa tampindemi Abdourahmane mane dokkata kam jam min Abdourahmane min mane dañanmi jam ema Abdourahmane o woyni kam walla jiɗa ko wardemi Abdourahmane joni ara waram mi maayi min komi maayi ɗo ha parmi ni Abdourahmane ɗum ko woni min mi maayi bone ma wayi ay mi haranma ko men ko siwa taw ko foti ko haale hakkude men ko yeeso wona hande min holko ponmi wadde Abdourahmane on debbo ada wura gurdam musdam nder galle ada toñe ini cukkumi mbeɗa daña jam fof ko nden ɓeyda mi daña caɗele yaay affaire o wona question de dépense walla an ko kalan mam ko a gumani kam min yiri yitaram Dieynaba omo ƴettindigo omo waɗa e kas babam mi anta ko ɗum woni mo ganduɗa oppani babiraɗo oppata yummiraɗo mi haalnanimo e ɓiɗɗo so tawi noon an haɗa yiɗi warede min watta sacrifié hooram gacca ha mi daw jagga amina ɗo lappa ɗum elle joguiɗo bebbiyel ma mbimi so watti ɗum joni kadi mi lappa ɗum no lappino ɗum jawɗa Abdourahmane ko min mbiyata Abdourahmane eyyi Abdourahmane ngel cukalel tokose tekade fiyami Abdourahmane amina omo so hay gasa jibine tekade fiyami soni ka kangal a wonta ɗum wattude aduna ma Abdourahmane min mbiyata kangal ɗin eyyi mami hollumo noon no kangal waɗa ayani yontanema e galle mi kuppi ɗuma mi baari ɗum so tawi noon an haɗa yiɗi warede min watta sacrifié hooram ni hamade gasata woto waɗam ni piɗɗiɗam woto waɗam ni ɓingel nena woto waɗam ni ñiiri mballi gitene sini ñamde ñiiri mballi gitene sini ñamde wona jolli kala muɗe a waɗi komi sikkano digal welani mamuña curki keɓa julɓe ko digal welani reni gondigu ko jam reni gondigal ko jam yo jam yip ko digal wela yara yeso betake fuɗo waɗa gawɗi waɗa sammere muñodiren pamodiren yo sinno kowli ɓuɓata ko sambiretake fawe ka ɓufenno woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni jasela woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni woɗa waɗam ni ñiri mbandi gitene sini ñamde selaɓe gonno noon selaɓe